wato nasa ga lungudo sai ondo taram do ondo to ro be tegal wala ko bi mi me tawar go mi tawona a tara ga tonno a wurta ga do mira hore da kai salaam alaikum masha Allah. Achi dan be tele pele do handa ra nyamo nida jotta kam yida sina an mad en timmida be ma haddo no wallahi wallahi a anni min for time yona mo blocka wallahi an tele mana un tele am tele ma ta wadan pide to andi Allah min kam mi wala ta wadan pide ha mi to jonu ne ha mi yona shi jonu sina so je mero an fu a wala ta bello ma wala ko dum asbunallahu jonu wa ni'mal mawlana wa ni'man nasir ado chef ado gatoi yaye eska o na mi andi edum min man dum min ha i hala tela fere ona fami ko o nyami dada sare am nyen da ko wala jalay ngam banni mi di jotta kam no wayi fu ado de toy to mi do wara tawe en dili da be ma hi ha tela man o nyota dum ado dadi o nyota to sali ko dum dum e wadumo wallahi to wala sungulla yawwa yawwa jotta tadi mo vi cham ko vi ma jotta na yew timi na nay ko vi to lumti ma dum wadan handi banni o vi insha Allah e to wadai to wadai fo nyaa to wadai a walta sare do ram tam pide ba a wobi to wodi ki ba wuda do ram tam pide ba insha Allah to wala suna mi siya Allah tin to ke mu na siya haya yake ta kan dole amma mi dilla haya jotta da lalo ka da ba ko mi timmi na haja mu a tuyi ma ko komoda man do to mi timne al to ram tam pide kai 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 dume kunni dum ni ha mi nyalla koy galdo mi lota tekeje koy nyorode galdo ni mi defa galdo mi sukula klanta sare fal mi sukula kambe be dilla be huwa tan be warta hunde mabbe nana bellu aka limsi am ha tela be sukulin ta mi wiya be jabana mi limsi am kai hande ro warta min be ma ko warno tawa mi hato hei am sam hande ro limsi am warta on hei am hei am teru me tudde wara yotta himbe ko hebay ko nafiri mi wawan na kanko be tela man fu dair ma hundu wonde gore ta wona ha andina kai hande ro limsi ro warta ko warta min be o andi am ma raw ba be no yedo amma baddero ka sungulla sungulla duudi wato problem non ko dum en sey be ta ayite galdo be ngada dum en min mi anda zangara en ma jotta do to be ngari min wala ko yaa be ma saw dum dunyaru ni onon ngala munyal ko te munyal wala ko dum en ta nyamem ni dako sai en dilla tal insha Allah sai en dilla mi don mari gerdi ko soji so baaji soji wala ko wadi eh la nyamem ni dako dum watta daru tal o to ban ma berdi am metti ay de do mawni jotta oh ana do bidado o to yo bidai a wadi bai wala wai yo Allah berde am on metti a andi sembe mi mari amma to berde am metti bani dum way woge dida koy yo Allah why you are so mabla why you are am ateti ya baus no what masha Allah
Masha'Allah. Salam alaikum. Salam alaikum. Ah, alaikum salam. Ah, noy kude. Alhamdulillah. Noy sungulla. Alhamdulillah. Noy nyotugo man noy keke ma fu jamu du. D'accord. Alhamdulillah ni keke ma jamu ka alhamdulillah. Yawa. Ni nanani ma wala hunde je hanni fuda en gotela tawari ha mako. Ba ema mo keke ma ko noy dum jamu na. Da en mo sare ma. Kai kai. Keke ma ko jamu ni alhamdulillah. A andi bo hande judde lutti balde gote. Balde gote lutti. Jotta kan? Yawa. Mi andi balde gote lutti. Sey gadana ya munyal. Gam dunya do kodume. Useni nja yeso sedani do lura dede. An ka asirani. Banni do ka. To wala sungulla. Wala damuwa. Asirani. Eh wala damuwa. Ni alura. Allah hunde asirani. Amma ni ne keke ma dum jamo kam. Na wala ko dum. Na ande keke ma ni dum jamo kam. Na yau ni ndiyam a walalle maru wala dinna an ka asira ni awara kadum na wa ni ka yinde dudun a wadde dum sai ka ja da jottaro sungulla fere baba do min kadira ngefu asira dum ce mako bone be alaji basiru bo wati nga alaji basiru bo tede gutude ana ko re boro tede porte ko komple gadda komple didi je madama Je suis un peu plus de temps. C'est lui. Il y a un peu de temps. Je vais aller là-bas maintenant. Eh bo o wari jotta ha o nangamo yawa parler avec lui commandant nangendui non attendez wallahi nangendui je vais t'expliquer vous allez nous suivre là-bas aussi je vais t'expliquer quel expliquer c'est calculatrice oui les tout expliquer j'ai mal une fois la moto et on va à la Céline.
Oh, what's up,